Ɗerewol ɗiɗaɓol ngol Bulus windani Timoti. Kangol woni ɗerewol ngol o windi e timmode jonde maako. O windingol sarel ko woni nder suudu sural. E mo wi'a higo kuugal am. Wato o noddiri on ɗon kayejo Timoti e non. Amma en andata juutargal sarel ngel o windi ɗerewol ngo'ol. Amma en ji'ay no hunde ɗum waylitori. O ɓeydi nattugo saɗɗum. O haɓɓama nder suudu sural e leydi Roma. En mbaway noddirki ɗum Sureki. En ji'ay ɗum nder deftere kuuɗe lilaaɓe 2:3. E wongel sarel o yoofama seɗɗa. O nyamri yeeso e kuugal maako. Ɗum fuɗɗiti ɗum surimo. O nangama e leydi Tarsus. E sarel ngel e mo fiida e Seriya. Hunde ɗum bo ɓeydi wonnaki. E yiiki maako o tabbitini e sarel ngel kam o hisata. Wakkati kalluɗum Bulus e mo toro Timoti o huwa goɗɗum nder leydi Afisa. E ɗon ma o tori Timoti wara yiida e maako, ngam o ɓeyda hollukimo no hurata kuugal maako. Ɗerewol ngo'ol ngol windirama nder koyɗum. O sendingol geɓe ɗiɗi. Yeɓre arandere e mo fooɗa hakkilo maako, ngam o haɓana ardiiɓe ko hewta Bulus wara to maɓɓe. Ɓe ala ekkitinol kallungol ngol ɓe njogi. E ngol wadda saɗɗum nder kawtal tokkuɓe Yeesu wonɓe nder Afisa. Gaɗa majum o timminiri bindol maako etta Jeymiraawo ngam Timoti e iyaalu maako, musamman ma ngam mama maako Lo'es e inna maako Yunis. Ɓe ekkitini suka o boɗɗum daga nder alkawal kihngal. Ɓe ekkitinimo dow Yeesu kisnowo. Ngam non hoolare maako luggi. Bulus fooɗi hakkilo Timoti. O woɗɗito daga ko ɗume ko semtini, ko semtinta habaru belɗum dow Yeesu. Ɗum Bulus yarata torra ngam majum. Ko waɗi Bulus e fooɗa hakkilo maako dow ko wooɗa ɗu'um. Sarel ko woni nder suudu sural. E balɗe ƴaɓɓiiɗe o hawri e kuwooɓe ɗuɗɓe. E ɓe ngaɗa seko dow ardaare maako. O noddi inɗe yimɓe ɗiɗo, bi'eteeɓe Fidalis e Hamoges. Ɓe nganyi Bulus. Ɓe semtiramo. Ɓe njiɗa ɓe kawta hoore maako, ngam e ɗum jargomo. E mo toro Timoti to hulamo ko woɓɓe kultatamo. Ngam non e mo siftorana Timoti dow moƴƴere e bawɗe ɗe Yeesu hokkiɓe. Kanjum woni ko haani ɓe ngaɗa hakkilo e dow. Ngam tokkuki Yeesu na ɗum koyɗum. Doole neɗɗo daro e ɓernde go'o. No Bulus yiɗi tokkirki Yeesu, bono soojaajo koccaɗo kuugal, jiɗɗo welnana ardiiɗo maako, ko bono fijooɓe fijo doggudu, no ɓe torrirta ɓalli maɓɓe dow ko ɓe njiɗi. E mo holla bo kadi bono demowo kokkowo sembe maako fuu nder kuuɗe ngesa. Misaaluuji tati ɗi fuu e ɗi kolla no Bulus hokkiri hoore muɗum. Non haani ko moye hokkira hoore muɗum dow kuugal. O yowa ɓernde maako dow ko kuugal ngal jogi. O waɗi misaalu ɗu'um e dow Yeesu e hoore muɗum, no o hokkiri hoore maako ngam nyaako on. O torra dow gaafaangal e jungo Romanko'en. Non ma Bulus yardata bone nder suudu sural e leydi Roma, torra e sakkuki. Ko woni nder yonki tokkuɓe Yeesu. Ummitaaki Yeesu laati kammunde mawnde to tokkuɓe Yeesu. Bulus meti nder koyɗum ɗo. O huutiniri gimol. O wi'i to mi maayi e maako, nden mi yehɗay nder maako. To mi munyi, amma to en ngaɗay ko haani, kanko o waɗay ko haani. Kanko o wawata o yedda hoore maako. Yidde Allah nder duuniyaaru waddani en kammunde nder mayde e ummitaaki Yeesu. Ngam non kokkuɓe hoolaare maɓɓe ɓe tokki Yeesu e alkawal Allah e jaalorgal e yonki. Amma ganyuɓe mo Allah hokkayɓe ko ɓe ngiɗi. Amma aadilaaku yimɓe ɗum waɗay Allah jaɓa yimɓe maako. Bulus e siftorana Timoti o waɗa aadilaaku nder andal, ɗum bo ɗum warday e saɗɗum. Bulus natti nder yeɓre ɗiɗaɓre nde ɗerewol maako. E mo wi'a Timoti o mo'ina ko ngole ekkitinol baɗangol nder Afisa, ko waroya o tawa Bulus e leydi Roma. Ekkitinol kallungol ngo'ol e ngol sankito nder tokkuɓe e leydi Afisa. Ɗum natti nder yimɓe ɗuɗɓe, yeyri'en ɓe jawdi, wonɓe nder kawtal tokkuɓe Yeesu. Ɓe yeyri'en ɓe Bulus haɓanno nder ɗerewol maako aranol ngol o windani Timoti. O metay ɗuɗɗum dow modiɓɓe ɓe mbooɗa, ngam Timoti e andiɓe. Amma o hokki en alama dow maɓɓe, e ɓe mbi'a, ai ɗum yaadake ɗum ummitake daga mayde.
wala ko hori kadi iri ngol ekkitinol ɓe keɓingol daga nder ekkitinol Helenanko'en ganyuɓe dow ko Yeesu ekkitini e dow ummitaaki Yeesu e ɓe mbi'a ɗum ekkitinki dow anduki bawɗe fuu e non ɓe ganyi kammunde garaynde ɗo yeeso dow ummitaaki e tagdi kehri amma e ɓe njogi ekkitinol bawɗe jinni e ɓe jillindira ɗum nder tokkuɓe Yeesu e ɓe ekkitina ɗum nde fini fuu nder tokkuɓe Yeesu. Ngam non Bulus e wi'a Timoti o heɓa woɓɓe ardiiɓe ɓe dottaaku kaarɓe andal habaru belɗum dow Yeesu ɓe tawaaka nder yeddotireki dow ekkitinolji mehre ɓe laato ardiiɓe ɓe o yahdata ngam ɓe kakkilana kawtal tokkuɓe Yeesu ɓe koora hakkilo maɓɓe dow ko aayaaje ekkitini aayaaje ɗe ɓe kuutinirta daga nder alkawal kihngal ɗe kokkay tagu faamu ɗe njaharay neɗɗo to kisndam nder hoolaaki Yeesu kisnoowo ko wi'ata ɗo woni e dow aayaaje ɗe e ɗe kokka neɗɗo andal dow ko Allah hokki duuniyaaru ndu'u. Ɗonma Bulus wi'i ko aayaaje ɗe lilonoya ko nde aayaare ɗum pofɗe Allah ko o wi'ata ɗo woni ɗum Ruuhu Allah wato ko Ruuhu laamorto nder deftere seninde ngam holla bawɗe mayre. Winduɓe aayaaje ɗe ɓe mbindi ko Allah yiɗi ngam yimɓe nana Allah metani yimɓe maako nder aayaaje ngam ko moye heɓta o meti dow nafuuda maaje ngam ɗe ekkitina ɗe mbi'a'en ko haani anden e ɗe kuutinire ngam wagginki ɗe kolla tagu ko haani o anda nden o nuɗɗina ngam ko moye jooɗo jonde no haani. Ɗe aayaaje e ɗe mo'ina njikku e ɗe kolla boofol nyumo neɗɗo e ɗe bo mballa ngam eltuki neɗɗo nder aadilaaku ɗe kollamo no haani neɗɗo jooɗoro ɗum fuu ɗum waɗi ngam yimɓe Allah ɓe siryo ngam kuugal boɗngal e timmoode ɗerewol ngo'ol e mo siftorana Timoti o ɓurtata ko suudu sural ndu'u e yonki. Ngam non o wi'i Timoti yawɗa ngaroya ko hewta se'eto mi yiɗa peewol warayam nder suudu sural ndu'u o wi'i ngardanayam e suddaari am ndi mi alno e moɗon ɗon ma ta waroyay ngardanayam e kayaaji ɗi mi ɗaluno e gaɗa defte am ɗe attawra. O noddi inde Alisandara o Alisandara o neɗɗo kalluɗo Timoti hakkilanamo ɗum gaɗotoɗum kanko waɗi ɗum haɓɓi Bulus timminiri e wi'iki ila ɗum neɓaayi yimɓe fuu njeggitaniyam nder suudu sural ɗum wontuno ko sembiɗintamo sey joni ko sembiɗintamo woni wonduki e Yeesu darotiiɗo e maako o hisnaymo daga mayde. Bulus timminiri ɗerewol ngol e mo siftorana Timoti mangu sumpo maako e kuugal maɓɓe e torra ka ɓe njarata e ko ɓe piidata fuu ngam tokkuki Yeesu e caɗɗum e torra e ɗum hulnaɓe nder foofaango maɓɓe ɗum fuu e ɗum waɗa ɗum holla Yeesu wondayi e maɓɓe. Amma Bulus heɓti tokkuɓe Yeesu ummoytoɓe gaɗa maako hallende e nyiɓre dow giɗɓe Yeesu e tokkuɓe mo ɓernde go'o ɗum ɓeydoto naa seɗɗa. Ɗum woni ko ɗerewol ɗiɗaɓol ngol Bulus windani Timoti saawi.